Bambimi nane bena demgal Faransa be English jaɓɓama kaɓe jaɓɓiriyam ɗo mi ɗon politique hande ɓuri duuɓi 50 mi meeɗayi ko jaɓɓama bankaɗo daga babal pirowal yimɓe be kosɗe be moto nder mota garwa ɗo cak min taari garwa ɗo cak ɓe ɗon dogga ɓe ɗon leela nder seyo ɓe jaɓɓiyam na bako wowa ngam ko wowa ministre Issa ɗo wara ou bien ancien ministre Issa ɗo wara amma hande Issa Ciroma mo dari candidat ha subo je présidence de la république ɗum waddi ɓe ummatore wari ɗunde temeɗɗe ujuneje waɗi jaɓɓiyam pardon haɓe jaɓɓiyam ɗo daga babal pirowal min taari garwa ɓurna be kosɗe woɓɓe dow moto nder motaji min taari garwa mi seyake masine e ko waɗi ummatore ɗunde nde wari ngam leddi ndi daga bagno ha kusiri daga kribi ha kusiri wala ɓi leddi ndi hande tefay canji ko waɗi noon hande laamu ngu en andi duuɓi 43 ɓeɗon laami yaake ɓe ngara ha leddi ndi jamirawo hokkita ɓe laamu ɓe laama en anda weelo ha ɗo en anda mbidu en anda ɗonka en anda ɗum ha ɗo yaake ɓe koosa laamu ɗo min kam mi andi saaroji mon bo andi babe feere kama ɓe ñamata mbaldi nayi ɗo to ɓe kirsi kuje deeɗi ɗo ɓe darata yaake ɓe kosa laamu leddi ndi amma hande a hewtan yimɓe temere himɓe foti ñamande 2 nder temere ɗo to a waɗi risque a heɓa 10 ɓurata laamu maɓɓe waddi mbidu laamu maɓɓe waddi talakaku laamu maɓɓe waddi soyde kuuɗe ɓikkoyji men soyde jangirde ɓikkoyji meɗen nde weeti fuu bo masibo ɗo yeeso yahata mi dari candidat ha suɓo je président ngam inchallahu jamirawo hokkiyam andal jamirawo hokkiyam lunga laamu hande duuɓi no gas e 2 mi andi ɗume on laamu mi andi no ɓe ardinta laamu no mi andi no ɓe kutinirta laamu mi dari mi tori ummatore dokkiteɗam kalifa ardugal leddi men ngam lunga laamu fu jamirawo holliyam anniya bo jamirawo holliyam ko won noon ɓe mbi lekki ñameteki daga pindi min ɗo komi jooɗi mi meeɗa ñamugo feere am mi meeɗa yarugo feere am mi meeɗa andugo himɓe ɗon nder ɓilla e fitina mi wallayi onon wonduɓe be am on pat on laatan seedoɓe dow ko mbiyanmi to min mi wi on hande to ni on cuɓiyam on ardiniyam daga ñande janngo je on cuɓiyam on puɗɗata ilingo ngam mi wartiran hayru ha men hande ɗo en luttantoɓe hande ɗo en toroɓe to on lamminiyam inchallahu janngo en daran kuwen ha warta enen bo to en laatay en sendoɓe en laata caka sendoɓe ɗum waɗi mi tori mi wari ha ɗo ha mi yetta warɓe jaɓɓiyam mi andina bo ko waddiyam yaake subo to waɗi to yaake campagne waɗi mi waran mi tawa on mi yecca on no mbatten ngam inchallahu fakkit leddi ndi fuu ndi safti ɓeɗo ɗo ɓe mbawata laamugo ɓe wawata ardugo ko ɗume se kamɓe be bandiɓe hamin wala ko keɓeten en somi en lammina en ɗo jogi luwe kamɓe ɓe ɗo ɓira en somi en safti
ndeni ɗuuɗal lamminta enen bo en ɗuuɗɓe enen lamminta ko waɗi en lamminta hoore men ko waɗi en darjiɗinta hoore men ko waɗi en enɗata hoore men jamirawo umri mi wara mi huwa kuugal ngal miɗon ardini Allah miɗon ardini ummatore jonta ha mi huwata kuugal man ɗo min ɗo ɓe ɗon menasami amma mi andini ɓe fodde balɗe am min ɗo be terɗe am be hakkilo am be balɗe am kuugal ngal mi huwan sey ñande en ndiwi ɓe laamu ɗo ngam ɓe kolli en ɓe mbawata laamugo laamu kam kamɓe kam sey kamɓe tan nanata belɗum laamu man enen kam nder ɓilla en fitida en somi en safti jamirawo umri en torimo o jabani en kawta sembe men ba goɗɗo goto en diwan ɓe en canjan ɓe yo ha mi profita balɗe ɗo mi yiɓe ɗo ƴona laamiɓe meɗen ɓe jara laamiɓe men ɓe mbiya laamiɓe men doola talaka en muɗum suba mi doggitiri Allah mi tori laamiɓe jamirawo ardini on ngam on enɗa talaka en moɗon on balla ɓe to ɓe ɗon nder ɓilla gurtinon ɓe nder ɓilla to ɓe ɗon nder fitina on gurtina ɓe amma on andi laamiɓe hande laamiɓe leddi men hande ɗo nda kamɓe on ɓe tawino nder hayru nda ha ɓe gartiri en to ni on mbi on dolan talaka en moɗon jaaha suba ngam onon nanon belɗum on ñaamiɓe amana kanjum waɗi laamiɓe bo mi hofni ɓe mi darjiɗini ɓe kadi ndeni hande harande laamiɗo raɓata talaka en maako laamiɗo acca talaka en maako ɓe jaaha ɓe tefa ha hayru woni ngam laamu hande ɗo kam inchallahu ko ɓe geccay goɗɗo fitina laamu ɗo waddi na hayru mi yetti on